الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam samba diallo samba ka kan denɗam hayyo denɗam a salminama a juurama a mantama ko welto babawo ene jangtonoma qissa souleymani ben daoud kono noon denɗam bandam hade yam jangtanadema qissa Souleymane ma juula e al Mustafa giɗo ma o mo jiɗɗa o tefanowo o tefana en ñande yumma dogata ñande baba dogata annabaɓe goto fo hooram o yiya teftefaneɗa ñaago dokkeɗa o ya rabbi ummati ya rab Allah jaabimo wimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda Allah wi njol makka lila yalla di may suba da ci kontaan donc toppal njol makka yalen gën kende dula tekkale kenn al mustafa sallallahu alayhi wa sallam wi sallallahu alayhi wa sallam ñande annabaɓe goto fo hooram nafsi oye ana laha o sujja ndeysan o ñaagono en o woyani en almustafa sallallahu alayhi wa sallam ko adi fof mbeɗa wasiyama e hoorem e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala Allah wasiyima en nde wonno omo yiɗani en jaam omo yurmi en omo nawni en omo muñani en poɗɗen ko hirsude wallahi lamɗo noddowo jiyaɓe garemi rokka on garemi yaafo on garemi suura on gare la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɗum waɗi o wi jomiraɗo fafirru ila llah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin neɗɗo lamɗo aduna sa huli ɗum dumtoɗa ɗum doga Allah sa huli ɗum doga payata mum o wima labbayka jeeya ɗum labbayka hayso noon ko baɗo bakkar banno amni bandiraɓe sehilaɓe nam gari kulen Allah hade men yatta Souleymane Allah wi ya ayyuha alladhina amanu ittaqullah ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون لا إله إلا الله محمد رسول الله so agent de renseignement so ɓe mbima police gendarmerie ɓe mbi emin gandi ko gonɗa e dow ma ko gonɗa e dow mum ko emin gandi ko gonɗa e dow mum ko kula kersa Allah wi ko batten ko kaalaten ko juumorten ko ñamforten ko ɗisraten ko ubbaren ko jawren ko fo omo andi la yakhfa ala allahi shay fi l ardi wala fi sam ala ko suuɗanto Allah ene poti hirsude Allah o wi yen gardin yen liggo nelaɗo wi son tawi toon to dargue to ko moƴƴi jette Allah son tawa toon haydara hoto pele sona koye mon bandiraɓe Souleymani ko ma yowa ken ma yoɓe hande woni dernier darsu battiniɗo e Souleymani ben Daoud la ilaha illallah Souleymani ni maya almustafa maya mi maya nam kullu nafsin dha'iqatul maut kullu nafs go fo ñalo mum ma ar bandiraɓe sehilaɓe goto fof ñalomum ma ar ndeysan innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati 'inda rabbikum tahtasimun la ilaha illallah muhammadur rasulullah oɗo gañƴo nelaɗo oɗo kaɓiɗo nelaɗo oɗo caliɗo nelaɗo mawni kiniɗo o rewani dina nelaɗo wona aduna on probléme aduna jomum ma dañ kanŋe ma dañ kalis ma dañ galle ma dañ debbo ma dañ ɓiɓɓe ma dañ foof kono probléme ko laakara ko toon ñawori ɗo ahkamul hakimin khayrul fasilin ahkamul hakimin alaysa allahu bikafin abda
alaysa allah bi ahkamil hakimin ko allah jogori ñaawde ko toon laakar aduna wona probléme o adda avocat o yaɓa ɗum kalis o ñaama kalis oɗo o ñaama galle oɗo sabu avocat o oɗo ɓuuri welde ɗemgal ɗum kontara ko laakara nelaɗo wi ɗiɗo ngara e mon ene ñaawdoɗo yam ɗo goto e mon ɓuura goɗɗo o wawde yoltude haaju mum aha mi ñaawa e ko nanmi ko mo ñaawanmi e hakke bandum ko jeygol so yiɗi yo ƴettu so yiɗi yo oppu wala hawla wala quwata illa billah nam ñalowma to aduna to laakara ñalowma to allah ko duuɓi ujunere men ɗo inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna annaba maayi tan almustafa maayi tan goppen dinɓe kewnen hen mbaɗen diina taniraɓe diina jatiraɓe babam wi tane wona masum tanam wona masum dewɗen wona masum aboubacry wona masum oumar wona masum ali wona masum talha zoubayr ɓeɗo foof sahabaɓe ɓe ganduɗa allah suɓima ɗumen ɓe gona renaɓe eɓe juuma eɓe jejjira la ilaha almustafa noon ko denaɗo wama yantiqu anil hawa wama yantiqu kala ko haali ko allah haali allah rokkimo kartal rokkanum yimɓe jinneji o wi man yuti rasula faqad ata allah kala ɗoftiɗo almustafa o ɗoftima jomiraɗo subhanahu wa taala nam ceerno ousmane ɓen noon saliɓe sunnatal mustafa ɓe jarata e wendu makko nam kadi ko allah wi وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الشاكرين لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وما يهن kanko ko annabi no annabaɓe ni souleymani en moussa en ɓe maayi tan koɓe maayoɓe ko maayowo no ɓe maayiri ni o maaya tan goppon diina makko goppon sunna makko la ilaha illa ganda ɗon mbaɗi bone mbaɗa ɗum fof ma ngat feɗeno mum ficca e nam ويوم يعض الظالم على يديه ويقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا جمر فيلم يعني أو بني فيرم أن جادمي تو غنيجي دي ودن بوبو غنيجي ادن بدا شركو ادن بدا بيدا ادن دما ادن بيتو أن بني فيرم biɗo garenemen qur'an e sunna o ñohɗen mo jalkidɗen mo ala fof bonniɗen inde makko fof sabol sababu ko wi garendemen allah e nela ɗum ɗon addi hare ɗum fotani addude hare wonanne malaɗo bandiraɓe sehilaɓe nam bandiraɓe annabi souleymani maayi nam فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساءته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين لا إله إلا الله محمد رسول الله لسان النبي سليمان لسان ابن عباس ويني وي النبي سليمان نلادوي ويا حديثه موقوف so النبي سليمان إن جولا لك فلا يسمعكم so lekki ki furi yeso mo wi an kam ko ganda wi min ko mi lekki an ko nafara min ko mi safara kido lekki mawna bandiraɓe sel naftore ɗo juulanno tan ha lekki fuɗi o wi ki lekki an kam ko tagiraɗa o wi tagirami ko bonnude galleji o wi holon galle wi oɗo galle woni lekki ganduɗa hankkadi so fuɗi malakul mawti ara mission accompli o wi e allah somi maayi yo jinneje continue ene liggano kam ene daro e yimɓe jinneje hoto ɓe gandu mi maayi ha yimɓe ganda ala ganduɗo ko wirni ha yimɓe ganda ala ko wirni hay goto anda ko wirni hay goto anda gayb sona allah la ilaha illallah muhammadu rasulullah ande mu souleymane lekki putkiki o taƴi hen tatal o waɗi ɗum sawru o tuggi ɗum omo tuggi lekki deke ko mayɗo moƴo ari bandiraɓe julɓe ina ñaama leggal ha sawru mooƴi yani e mooƴi wonan mes enfants mes nièces mes neveux woni termite bandiraɓe sehilaɓe nam mooƴi ñaami leggal ngal sawru ndu hakkene wona hitande jinneje liggo jamma ñalom tan sawru heli souleymani yani ɓe gandi o maayi la ilaha illallah muhammadu rasulullah
so annabi so jinneji seyɗaneji ene liggono souleymani jamma e ñalawma subaka kikiɗe 24/24 31 décembre ha janvier ɓe ganda o maayi oɗo biyowo noon ene waɗanma jaaha France daña kayitaji daña debbo tayfin 1m15 o taw o ñagotako o ɗaɓɓata o tikkata o denkata lahal mi addanma Samba Diallo taw ko joom baka rombal te liggotoɗo United Nations ɗum fof mi addanma ɗum addanam burgal debbo ceeraɗo e kosam seeɗa e endu tataɓel e gaddana kam sigge duddu e kosam ɓeeso gaddana kam so Allah jaaɓi ma dañ min kuɗolam memata leydi jinno makko memata leydi mbilewu makko memata leydi nde wonno baɗɗo mbilewu fof o yalti dina ha laaɓi falamma qadayna alayhi lmawtu ma dallahum ala mawti illa dabbatul ardi taakulu min saati souleymani maayi ɓe tinani o maayi ko qur'ana haali saabu mooƴe ñaami leggal ha souleymani yede bandiraɓe sehilaɓe on jaaɗoto bilejo en kaalino o jaɓantake njuulu balɗe 40 so gonɗini ko on haali ko o yalti diina so maayi hen o jaɓantake njuulu makko o ruttima e Allah bandiraɓe sehilaɓe e juuɗe ɓole enam قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون إن غنادو مايرن إن غنادو مايرن أودون غاندي كو هيمي hen bandiraɓe julɓe yemen hollo mayirɗen wiyama yahudi en eɓe korsinno termite eɓe korsinno mooƴu saabu kañum tindine wona yahudi en kay jinneji ene korsinno termite woni mooƴi ɓe gadda ndiyam ɓe mbaɗa e galle mum ɓe ko an tindini min mayde souleymane min jalte oɗo liggey musɗo bandiraɓe sehiraɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah koko mayete noon ko gurdam ma juuti fof ka mayowo ko laamu ma juuti fof ka mayowo ko ɗum ɗo jiɗɗen jangude oɗo darso souleymani alayhisalam o laamima yimɓe e jinneji kono laamu ngu gasi ha laaɓi annabi nuh alayhisalam e dawa tan duuɓi 995 omo nodda bandikel o wuuri kene wona duuɓi ujunere kono o maayi la ilaha illallah muhammadou rasulullah nde Saad ibnu Muad maayi nelaɗo wi danke Allah dilli sabu maayde Saad o wi so won daɗannoɗo e ɓittande kabri wonata ko Saad kono Saad daɗani kullu nafsin dha'iqatul maut wallahi enen fof ken maayowo kono namdata hollo mayoɗen Allah ne yiɗi en walla Allah yiɗa en Allah ne wela en walla o welaka en annabi nuh ko annabi kono ɓiyi ko maayi kefeero joom suudu makko maayi kefeero annabi luutu ko annabi joom suudu maayi kefeero firawna ko bonɗo joom suudu maayi julɗo wondema ɓi moƴƴo joom suudu moƴƴo waɗanima moƴƴude wondem ɓi bonɗo e joom suudu bonɗo ɗum waɗanima bonde ɗum no goto fof yo toppira haaju mum ƴeewa holno maayi mbala Allah ne wela ɗum walla Allah welaka ɗum bandiraɓe sehilab sahabaɓe Allah wi radiyallahu anhum wa radu an Allah wi welama ɓeeɗo ɓe belama Allah joni elen eɗen bela Allah walla en belaka sen belama Allah so Allah haali mbasen fawde hen dande Allah wi وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ودناني جول دبي غوركو سو الله حالي بيا ستادير يتبه يدي تيرو على دum do kay an kay wat ko min bima ko andanta ko bamma wanno ko tane wanno mi bulen fata li fi mag ñi bayyi won mag ñi kan mo len mag njol makka mo len mag ñok ndak mo len ëpp xam-xam mo len gëna baax e bi en nantode ko taniraɓe hol goppe taniraɓe e jol makko hol keccuɗo taniraɓe e jol makko hol ɓurɗo fewde taniraɓe e jol makko hol ɓurɗo andude mo ganduɗa Allah ne yiɗi ɗum ñande annabaɓe goto wiyata nafsi min hooram ya rabbi ummati e Allah leñolam e Allah yurmo leñolam yo Allah yurmo leñol al mustafa sallallahu alayhi wa sallam اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما أعطيت نستغفرك ونتوب إليك
ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.